Assalamu alaikum wa rahmatullah min tan non bandirabe teddube min gara tan mon Kumpital dem gal pular taw gardindi ko ni sifuri ga gordo kalsinata faté jangde leydi ndi o ardima kew puddogol ko faté concoursaji olympiade ko danduto bangé gandal siyasa ja gorgal leydi mauritanie kalsinangal faté gere tiagal leydi be daltini kayita ebe kolla hen be gontane warngo jandi anti saudi enajo ko ne be jade saudiya to patte peje de titi sengo nyaawoje fedde witende taranim ko darngo faati final kamere de jibbi do kiki de goto ko hirde jimri yardina la dal sallallahu alaihi wasallam yo bismillah mon bandirabe seylabe musibe teddubi yabobe television al-mourabitoun paciraali Kumpital e demgal pular kordi fof jagolati mauritanie kalna do faate jangde leydi ndi kam e hebloji metche e karallagal o ardima kewdo yene workshop ko faate puddogol kawgel ngendi kawgel kadi dandu gandal kono dilte olympiade tay innira dum ko mawdo leydi mohammedoul cheikh al-ghazwani tay ngoldo kadi de do golle kono wona kono abboy ujunaji sappo suka taw ko eti janji suka bi jangobe taw trama ngel do kawgel lawol joybi wol ko en yubbine e der leedi men Mauritanie dum non suka be e der nokkuji tati manam wilayaaji gondo en workshop di ha tonto der leedi to kew o fuddima don e der leedi men Mauritanie no didori no e do en workshop non kanko jagordo o yaadi e gouverneur ujun workshop tati e be ganda ko ardibe kala ko faati de don golle e pelle jinnaabe sukaabe tawtraabe o do en sifa bel waade humpitaade holno golle de njaarata so tawi ko horobe kam e pelle topitiide ko faati jangde syndicaji jangde lesere de kam men kadi be badin do lulnde fodde yontere tay de don golle ko bel waawde abitaade ko fotata wonde ngojaaji yidde kam e nawrugol yeso jangde de yene tenkti kam be syndicaji di e der henobe kolliritane odo hen saade kala ko faati hebloji bele beydude mbawka e humpito kambe janginobe ko hunde mojjere no feewi be gondi hen woni ko be jaadane odo hen saatan ko ko jagorgal jangde de yaltino e kaytaaji wonde ne yidi wadde ko faati loskoji kambe betu mbawka mabbe kambe janginobe dum do non be bi be ngala hen odo saha kay kambe janginobe be cokultan ko tongtede ya beddene de humpitoji e der ligeyaji mabbe di kono wana wiide be do ne bay be ne bawa be ko forbe be ko hakindibe heddibe hay darangala dum do kam ko jalkidde janginobe no be biiri ya dane wiade janginowo bom ala niveau dum ko hunde wenyondirnde e ko be jiyata ko yodo sa jagorgal cellal balli habri e der waktuji noga sen ay jawtudi di wondene gonka corona e der leedi men Mauritanie e der hebe kolliri wondene be kebina do goto maydo manam basdo fittandu mum tay ko corona woni sababu e ko wana dum ko kadi wondene be kebi yimbe sappo e go dum ko hesbe pul yitaabe no gonde corona e der leedi men Mauritanie noga si go arafano be celli so tay woni ko leli bodo saha e no gonde boroso kambe ne kadi be ngoni fodde temedde dido e der leedi men Mauritanie mum be kolliri odo ene saha non kala ko faati no be peccuri e der leedi men Mauritanie be mbaawi hollirga do do saha ko mawdum e dum ustino fe kono tan ganden corona ha jonnan do kadi ciftinen wondene ko do saha ko saha mo ganda be ngoni ko hebaade bel yidde addude ko wite ko nyakku a corona dum fuddima e yogaye leydele no birne ne gardindi Kumpital hono jagorgal leydi Mauritanie kalfinangal ko faati jotondiri ciagal leydi Mauritanie ballondiri kam e Mauritanie naabe daniyankobe kambe ne be jaltini kayit on don kayit ko faawade ciagal de be jangi kayit mo yaltini jagorgal landidi gal mabbe to leydi Arabie Saoudite be kollire hen ben en jogi mettere mawnde ko faati ko halete joni e wargom ganda ko jandanki Saudi anajo biete da khashoji o do saha non lamu leydi Mauritanie holliri wondene ya dane wargo hay goto e aduna he kala golle bonde kanturide lamu Mauritanie nyingi dum kono tan ina gonde leydi Arabie Saoudite kala peje de jetti to bangge nyaawoje ne tawno e be jogi ben ko wite ko holare be jona dum en dum non ben ko jetti fof to sengo nyaawoje lamu leydi Mauritanie ina wondi hen e o do saha no kayto wiri nyande aset nde golle puddima do e no workshop dum ko fedde darninde kala ko faati to bangge pinal e nalankagal
dum non be badi do hirde na lankagal jimire ngamri tay kadi jime jimdi di buri abitaade ko to jaarore ne laadal sallallahu alaihi wasallam ko be biyata ko hono fedde taranim de yenne dum ko doyno akshoto wadi pelle kewde darnide ko faate on don sifa tawtaraama golle de e ndere kadi be mbaawi mantude darnde e burna do windere e ko faate golle mudum tenkti non be dudde jame kisale deere e ndere adunaaru ndu pelle kewde no biide ni tawtaraam dum hay gardido fedde de hore mudum Mohamed Alul Bilal do jetti en kongol way hollir tan dum do ko hunde mawnde no feewi de tawno adum foti jokkude kala sa hollir tan o do sa kala ko faate pinal ko hunde mawnde tenkti kadi pinal gabbitingal o do to sengo dine ni yimbe heewbe kadi tawtaraam dum gila jandi ankobe ha e naalankobe yimbe dillobe to sengo pinal honon don sifato suudu moftirdu jaati jingendi leydi men Mauritanie ko wite ko musée national to ne kadi kew mawdo wadi ton tay on don kew buri abitaade ko to sengo dartul e der he yimbe heewbe tawtraama dum tay ko fanniyankobe to bangi gaati fanniyankobe to bangi rende tarikh ha e yimiyankobe jomen koye kambe fof be tawtraama ton dum non be mbaawi kadi yewtude er gere kewde gabbitide to bangi yimiyankagal de tawno kadi be kolliri wona kutorde ko wite ko tidinita ani jogi a gal mangal gal mofti to bangi tarikh tenkti to bangi a yimiyankagal e leydi men Mauritanie Kumpital le demgal pular ngasnirten ko choftal bali odo hene saha fatta ko kiwondiral ton to dingiral petirgal fu ko don gandi en nati ko wite ko demi final odo hene saha ko eden on sifa wona tiagal de quart de final o yawti teskama non e kipuji hikka potu do yenne ko wite ko kan even wonande sukaabe to kosbe danyan dubi no gas dum sattino fe ma biya sukaabe ko kambe defi tolno dirde to bangi mbawka dum je sababu kipuyan fof de kalifito si kala tata ko warni de tawno odo saha sukaabe kolliri mbawko men son teskima ni e der quart de final o ko buri hewde kiwondire de defata wonde ko dekki hakkunde kambe fettiyankobe ronkube fiindirde wala fiindirbe goto fof ko fi ko e ko goddo fi ko poti dum je sababu ko buri hewde ronki wawde kalifiyade odo demi final dum non odo saha kipuji di en porta e odo hen sifa ciftinen kadi dum do ari ko saha mo ganda ko corona dum je sababu ko wete ko event taw ko coupe du monde o on dirtinanoma sali wadede kono mo sukabe to kosbe afrique wadi tay kadi yubin dum ko leydi men Mauritanie lawol gadnol e tarikh a leydi ndi yenne non di bandirabe cela musibe tudum dum en jogon computer gadnol par ngarten e titre jagole to Mauritanie kalfnaade ko faate jangde leydi ndi o ardima golle kawgel ko wite ko rally gandal e siyasa fodde ujunnaaji sappo suka tawtaraa jaagor galleeji Mauritanie kasnaagal jere caggal leydi yaadane wargo jamal khatou di kono wolde Al-Mourabitoun saoudi kala peeji jettiti sengo ñaawo fedde taranim fedde darnde ko faati e pinal e ñeñal yimiyankagal ɓe mbaɗi ɗo kew ɓe mbaɗata hen ko jiine jimɗi jaarde e njool makko Mohamedou yo jaam kisal wo ala der bandirabe sila musibita dum do min jomon kompital dem gal pular min jetti mon kaddi je toru kal to gonno ne gondiron jam ki sal wonemen assalamu alaikum wa rahmatullah